bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene jeeya kabaru mo ganduɗa ko mo keɓɗen e oɗo subaka on nalanke gandaɗo nder leydi sénégal mo sénégal kala heftini nalankagal mum ko suwotoso ko kañum woni pawade junggo Sidi Diop ene garda à vue e oɗo saaha mo kalten to gendarmerie mo an hol sababu o nalanke fayoyde junggo ko dognude oro mo alda e ɗereji walla nde o dognata oɗon oto o ala permis de conduire e oɗon contrôle routier gendarme maɓe teskima o waɗani présenté on permis de conduire paye makko junggo on oto mo dognatno ndeɓe namdimo assurance o ala ɗum woni sababu noon waɗedemo interpellé oɗo subaka sappo e jeenayi lewru août 2024 o monoto to brigade mo an to waɗa garde à vue e siftinde kala ko jiiɗa ko loi kala ko jiiɗa ko justice ala mo kuule ɗe pawatake e dow mum Sidi Diop nalanke kefnade leydi sénégal jirondirtere Wally Ballago Seck bannoɗo ko ɓoya ko concert patam lamo to Paris ene wayno ko kañum fa jum eɗe balɗe noon yaltinino oto kesokul mo ganduɗa waɗino ñiŋoje waɗino haalulaji kewɗi oto mo ganduɗa jeeri mum ko million ngaji kewɗi walla men coppere je ene kewi sanne ɗum foof de waade noon haɗani ɓeɗon fawde makko junggo wonde mo nalanke wonde mo keftinaɗo wonde mo nanaɗo wonde mo bobo jon jamanu tagani loi o yande makko saabu ala kokkaɗo coppallo yo dugnu oto o e nder leydi sénégal tawa alda e ɗereji gaga wasde jogade permis gaga oto wasde wadde assurance beele Sidi Diop koko yejjiti walla koye belade walla koye teyede beele kuule ɗe no janiri Sidi Diop donkani yannirta noon e goɗɗo e o saaha mo kaldeten altine o mo gonɗen Sidi Diop ene to gendarmerie mo an sababu o cifnen bandiraɓe ko dugnude oto taw walda e permis beele ko yejjide ɗin permis beele ko belade ko namde ɗe namdiɗen ko wawi hen wonde fof oɗo kabaru mani gartan bandiraɓe gam labtiɗen ɗumen yañande ɗumen kono Sidi Diop woppitaka taw nonoto to gendarmerie mo an taw waɗa placé garde à vue